ay pulam jonnam yiɗi yiide kayru allah sifa bayi ay pulam mindam yiɗi. sakiraaɓe banndiraaɓe ƴeewooɓe Ayaawo Pinal TV kala ɗo mbawɗon taweede gooto fof jowtiraama teddengal innde muɗum e yettode mum bisimilla meɗen sanne sanne alhamdulillahi rabbil alamina faa hannde e wartude e dow yewtere meɗen ñeeñal banngal findinde e famminde ko waawi nafude leñol meɗen e leyɗe meɗen. sakiraaɓe bisimilla moɗon sanne en noddi sakiraaɓe meɗen yiɓɓe meɗen ɓe tawete eɓe mbattodira e muɗum hakkille ko wawi tawede ana fammina kala tawaɗo ana fawi e Ayaawo Pinal TV ɗo wawi tawede e aduna o foof ɓe mbiyan ɗum bisimilla muɗum sanne sanne. Ga jungo am ñaamo ga woni kanko sakiki meɗen biyeteɗo Abdoulaye Dikko ɓe mbiyan bisimilla makko sanne sanne. Jungo nano ga ana tawa yo kanko Hamme Oumar Ly mo leydi meɗen Mauritanie bisimilla maɗo sanne. sakiraɓe fade meɗen jokkude yewtere nde en teddiniran kala tawaɗo ana ƴeewa Ayaawo Pinal TV e dow e oɗo émission biyeteɗo ñeeñal ana ñeɗa golle muɗum ley hakkille e hakkilantagal bisimilla moɗon sanne sanne. En mbiyam woni kanko Allah Dikko bisimilla maɗa sanne sanne. jowta jama o calmodira e muɗum e dow seyo maɗa tawdede e maɗa hannde ɗo mémoral Modibo Keita émission meɗen biyeteɗo ñeeñal e télé Pinal bisimilla maɗa sanne sanne. jowtu jama o caggal mum garten e koɗo meɗen o cilminen ɗum calmodiren e muɗum teddinen ɗum kollen ko enen dokkodiri ɗo juuɗe. bisimilla maɗa Dikko. saga jigande assalamu aleykum sakiraɓe mi calmini kala tawaɗo ana hettini ana ƴeewa Pinal TV e ley aduna law foof. jigande min beltike sanne min barkini on dow teddengal gaɗanɗon min gara min jooɗo min kalda e moɗon min jewtude e sakiraɓe meɗen min kollita kabaruji no wurri. honno mbiruɗa ni min Allah aali Dikko mbiyetemi miɗo jeeya Wuro Ngiya min opérateur économique miɗo jooɗi ɗo Bamako ɗo. merci. teddi faydi famminike sanne Allah aali Dikko mo Wuro Ngiya bisimilla maɗa sanne e Pinal TV en gartan e sakiki meɗen woni kanko Hamme Oumar Ly mo leydi Mauritanie bisimilla maɗa sanne. Hamme bisimilla ma salmodir e sakiraɓe meɗen tawaɓe ne ƴeewa Ayaawo Pinal TV foof. eyyi a jarama Allah jarama no fewi. bada aouzu billahi mina cheytani rajimi bisimillahi rrahmani rrahim. mi weltima tigui tigui e hande invitation mo mbaɗɗa men ɗo te émission ma ñeeñal. eyyi min mbitemi ko Hamme Oumar Ly jeeyami ko Mauritanie e jeeyami ko diwan biteɗo Mboyo. ɗum noon a jarama e invitation o. teddi faydi Hamme Oumar Ly bisimilla maɗa sanne sanne. sakiraɓe hono ni e hono muɗum woni émission biyeteɗo ñeeñal ko ñeɗata e ley hakkille e hakkilantagal. en noddi sakiraɓe meɗen ɗiɗo ɓe tawete wakkati mo gonɗen e muɗum joni fulɓe mbi gonɗo e laana kañum weccataka banggal kabaruji kanɗi findinanede leñol ngol e leyɗe meɗen ɗe foof. ɓeɗo ɗiɗo ko Allah heeƴi fuu eɓe keƴa e mbiyam bisimilla maɓɓe sanne. e Abdoulaye Dikko bisimilla maɗa sanne. Hamme Oumar Ly bisimilla maɗa sanne. e Dikko ko noddi en hannde ko anni banggal findinde e famminde leñol meɗen ngol e leyɗe meɗen ɗe. albarka Allah du moƴƴere en keeɓi ko en galano oɗo télé Pinal ɓeydani en findinde e famminde. hande toɓɓere nde jaten e muɗum nde banggal findinande leñol ngol hono kabaruji goduɗi e ley saga mo gonɗen e muɗum joni o ɗum woni internet ngaji e ko nandi e muɗum ɗeɗo gueɗe e hono muɗum foof eɗen kaani hokkodirde hen hakkille an no ɗum jogora e leñol ngol ley mali meɗen tawi aɗa wawi findinande en e famminde en. kanko Hamme Oumar Ly kanko du banggal internet en e ko nandi e muɗum hono wakkatiji goduɗi joni ɗi ko wawi findinede e famminede leñol ngol e leyɗe ɗe foof tawi kanko du hedde to Mauritanie e ko nandi e muɗum omo wawi famminde en nde wonno on fuu Allah luɓoriki on andal e godugal joni ngal e ande ƴaɓɓinoɗe ɗe foof wonko pamɗon e muɗum. ɗum ɗo woni ko noddi en hannde gaɗen nde ɗo yewtere
dokken sakiraaɓe meɗen mbawa naftorade hannde e janngo fof. Bisimilla maɗa Dikko, hannde wakkati mo gonɗen e muɗum ɗo ley mali meɗen eko nandi e muɗum fof eko ɓaari e mali meɗen fof, banggal internet ŋaji en eko nandi e mum, hono téléphone ji en, yaade télé ŋaji en, ordinateur ŋaji en, ɗe gueɗe e hono muɗum fuu eko nandi e mum. Ko hani tawede ana findinane yimɓe ɓe honde toɓɓere kanɗen narrude fa pamminen jama meɗen ƴeewoɓe Pinal TV. Jigande mi weltike sanne landol ma ngol. Tafon fuu mi barkinan heɓɓe hakkille udditide o suudu télé suudu Pinal TV. Sa nani Pinal TV fuu fa findina, TV ko tubakore noon, ko Pinal fa findina yo hunde lobbere sanne. En barkiniɓe en mbiɗu e Allah wan ɗum yaaru yeeso. Aɗa andi Jigande aduna mo gonɗe hannde o aduna o fuu laati gendi wotiri, par ce que nden to kulle ɗe fuu ngalano no ande kese gotuɗe jonɗe ngalano duuɓi sappo duuɓi noga e ƴaɓɓinode. Nden to lettre windete so nde windama ende wawi wadde yontere, nde wawi wadde lewru, lettre yogaji gaɗa hitande. Lettre ana wawi warde e gendi du, gendi ndi fuu tawa neɗɗo goto woni jangguɗo hen. Gendi du ana wawi tawede janggu fuu ala hen sana daari e janggowo. Ayo ɗum hannde Allah newnani e ande kese garɗe joni ɗe fayi mo janggayi ana wawi nawtorade hono joni ko réseaux sociaux ngaji goduɗi joni téléphone ngaji ɗi hannde ɓe janggayi fe ɓuuri andande ɗi jaati illa fe jangguɓe hannde. Nden noon ɗum fuu yo moƴƴere noon ka pulako ona hani kañum du immade finda e jama o, saabi aduna o fuu fini joni no wona hono kammari a janggay tan du hatte findude e jama o. Nden no en mbiyan tan ɗum kay hunde lobbere sanne, yo Allah wallu en fa hannde e fa hannde pulako tinno janggen fa hannde janggen aduna o fuu du yiidi immoɗen enen du ko aduna o tawda ko tawde ɗen hen, yalla leñol men ngo ana ya yeeso sago Allah sago. Teddi faydi famminike Allah e Dikko, bisimilla maɗa sanne, Allah e Ali Dikko. Joni en gartan sakiki meɗen ɗoni kam ko hamme Oumar Ly mo leydi meɗen Mauritanie. Bisimilla maɗa sanne, anne sallu meɗen to Mauritanie to nde wonno leñol ngol ni ɗum fuu ɗum garawol gotol noon. Joni komin jiiɗi andu e ley to Mauritanie to ko pindinanta sakiraɓe meɗen ɓe tawete ana ƴeewa Ayaawo Pinal TV e hono banggal aduna goduɗo joni o jogora toon e hono kanɗen jogitorade. Bisimilla maɗa Seydi Ly. eyyi a jarama, Allah jarama no fewi. Comme no mbiɗen ni tan hande musidɗo men Dikko on waɗi ko heewi haali e ko fayte hande Pinal gandanɗa hoorema poɗɗen jogade ko wiyete ko internet. Eyyi comme koko ndenduɗen ko yewtere puɗɗorɗen tan ko wiide eɗen gandi hande ko wiyete ko internet ko nafoore mawde e nder aduna o. So tawi eɗen kaala internet en nattat wiide Mauritanie en nattat wiide Mali, saabu o haali ɗum firtan ko wuuro woto, saabu hande internet waɗi aduna o wonti tan wuuro woto. Est ce que faami nafoore mum noon ina heewi, kono yataw hande leñol ngol sinen kaala leñol ngol sina liggiro internet liggirto ɗum ke fannuji gandanɗa hoorema fannuji moƴƴiɗi. Saabu hande sen ƴeewi hewɓe hande noddata téléphone utilise tan que internet, mbiyen ko réseaux sociaux ji to en mbawa en kalata en mbiyata Facebook en mbiyata WhatsApp ko ɗum ɗon tan utilisat. Kono noon sa ƴeewi hande nder galleji ɗi no utilisirte ni ko ɓuuri ko en hewde gartam alna hen haydara e leñol ngol. Saabu hande bonni ko heewi, seɗen mbi bonni guile batte jangde, bonni guile batte galleji, bonni guile batte needi, gueɗe kewɗe bonni. Holko waɗi ɗum hande? Oɗo ko wiyete ko outil en ganda holno mbirten ɗum e pulago, outil gandanɗa ko wiyete ko oɗo ngalɗo gollirgal e yo tigui ngalɗo gollirgal hande fonno ko taw ko leñol ngol haɗɗum fuɗɗade golnade ko wiyete ko internet, ko wiyete ko les réseaux sociaux, ya taw dañi anduɓe waɓana Ali Dikko en e émission ngaji comme no ɗo e Pinal TV, yimɓe kolle holko tigui woni nafoore internet. Saabu neɗɗo sa jangguinaka ko woni nafoore hunde tan a wiyama neni jaggu tan cikata mataw hande no beldiraɗa fof tan utilisirta ɗum. E sa renaki noon ko ma rew ɗum utilise ha nannuma ta fota nadde ha nannuma ni juuɗi to banggue laamu. Eyyi ɗum noon nafoore nde ene heewi, kono noon hande kam leñol ngol no gollirto ɗum hen ni utilise oɓe hande internet ɓuuri ko en heewde encore utilise on ko banggue WhatsApp no utilisirte ni ene manqui vraiment wonde no foti ni itirede ko mission internet mo joguino ko wona noon sande tigui tigui quoi. Aɗa andi minen min pamata français o sanne sanne fulfulde nde min ɓuuri famde e joni utilisé hono ɗum firti gollirde ɗum na ma walla
eyyi en mbawi tan goldirde ɗum utiliser ko golliroɓe hono eyyi golliroɓe eyyi gollirama no hana gollirede fade mabɓe nadde e golle o fou ɓe ndaara tan no andude tafon laata ko naata hen eyyo tigui ko noon tigui bisimilla joni ana wayi hono so tawi mi faami ana manquide ɓe paamali ɓe ɓuuri hewde ɓuuri gollirde ɗum haadi ɓe hedde nafoore wonde hemɓe ene woodi sanne teddi faydi sakiraɓe ƴeewoɓe Pinal TV ɗo mbawɗon tawede fof on jewtama on jettama en gartan ɓe sakiki meɗen Allah aali dikko bisimilla maɗa a faami ko kanko Hammet Umaru Ly hakkille mo o hokki ɗo annene hakkille homo jiɗɗa hen e ley ko haali ko ko Hammet Ly haali ko gonga noon a yi kulle ɗe ɗe ande kese noon ɗe ande kese e meɗen enen tubakoɓe gaddani en ka no o wirini no ɗe jogitira ni wona noon woni kabaru majje jaati saabu sa ƴeewi hande fof ko ɗe gaddira ko heewi fof wona noon jogori ɗum ko ɗum waddira fa nafa en sa ɓami misala goto tan nden fade WhatsApp ko wiyete WhatsApp ko warde nden saɗa nodda neɗɗo gonɗo Gabon en na gonɗo Cameroun na gonɗo France na Canada a ɓaman crédit ko ɓuuri kalis kewɗo gatta hen so nodda jomum hannden aɗa wawi wadde buuɗi deɓe buuɗi temedere ñallaɗa haalda e neɗɗo ɗum ko nafoore lobbere nden noon ko ɗum gaddira fa nawtorɗen ni sa ƴeewi fey commerçant en mbowɓe yaade Dubaï en ko ɓuuri hewde fof eɓe jogino tiiɗallaji noɓe keɓira facture ngaji mabɓe noɓe andira kulle sana ɓe ɓama billet mabɓe avion ɓe jaaha fa Dubaï ɓe jaaha ɓe jiiya marchandise oɓe cooda hande ɗum fof Allah newni a jooɗoto ley suudu ma tan nodda fournisseur maɗa ɗum woni dok mo cordata usine maɗa mo nelde photo ji ko coodata o nelde facture ngaji prix ngaji muɗum a yahata a andama mo andama aɗa jooɗo ɗo nelda kalsi maɗa kakima tawe ɗo ɗum ko hunde lobbere ɗum yo internet o newnani en ɗum fof yo moƴƴireji ka tiiɗallaji ko woni hen hande o min eɗen jiiha yogaɓe ana gaɗa hen gueɗe goɗɗe ɗe wona ɗum waɗi ɗum saabi kanjum no ɗum worri ko jogorɗa ɗum fuɗɗon kañum yogaɓe ana gaɗa hen ana jenna hen yimɓe wona ɗum waɗi réseaux sociaux yogaɓe du ana ɓama du ana gaɗira ɗum goɗɗum ana gaɗira ɗum arnarke yimɓe hono yimɓe fiyoɓe yimɓe ana jaaha ana torbitina yimɓe ley réseaux sociaux wona ɗum waɗira ko ɗum waddira fa nawtorɗen nene ɗen jiiɗi pulaku faama ko ɗum waddira ko fa ɗum nawtere ka saɗa nawtoro hunde sana andade ɓe daara ɓe paama ɓe jangga ɗum saabi formation woni hen fay so a jooɗaki e ban l'école jangga aɗa wawi famde ɗe ande donc eɗen darda pulaku ɓe tinno ɓe jogotoro ɗum ko no wawi to nafude leñol ngol ko wawi nafude pulaku sago Allah sago teddi faydi sakiraɓe ƴeewo e Pinal TV kala ɗo mbawɗon tawede on fof on jewtama on jettama on beltanama sanne Allah aali dikko min beltiki sanne oɗo hakkille e hakkillantagal noon jaati mbimi ñeeñal ana ñeɗɗa golle muɗum ley hakkille e hakkillantagal fa hande min kaaɓali min tampali miɗen ƴooga miɗen teena du miɗen tewta komin paamata e moɗon onon ɓiɓɓe leñol ngol tawaɓe jon en ɓeeɗo ande ko windi e ɗereji e ko woni e nokkuje goɗɗe foof Hammet Umaru Ly a heeɓi famde kanko du hakkille mo hokki o wallahi holli nafakaji kewi bisimilla anne won haala joguiɗa hen eyyi ko en timmitinat tan gueɗe ɗe saabu nafoore ɗe hannde sen keɗen kaala hen nafoore internet e nafoore réseaux sociaux ji ɗi eɗe keewi gartam e comme no guiɗo wirini tan so tawi en jaaɓi gollirde ɗum e faade e nafoore nde hannde WhatsApp hannde e internet fof ina wawi wonande men eɗen mbawi wadde hen ndema eɗen mbawi wadde hen gaynaka eɗen mbawi wadde hen cellal comme no wirini hannde kanko haali côté hannde commerce o woni hannde yimɓe jeehoɓe en sooda marchandise kono hannde docteur mawɗo ina wawi wonde to banggue leyɗele tubakoɓe ɓe toon garangal mum ga e nokku e diwan men enen weeɓata e mum kono noon gandal mum ngal ina wawi hollude par exemple nguɗo ñawu holno safrirte ɗiɗo jawdi so dañi ɗeɗo caɗele holno safrirte eyyi no wini nden so felliti ɗum wiɗom nodda kala neɗɗo foof e téléphone um haalan ɗum ko yaltinata ko e haalis heewata joni noon hannde noon holko waɗata on wawi wadde ko wiyete ko vidéo on vidéo hannde o sara ɗum e nder leñol ngol taw kala hannde gaynaka to woni walla ndemowo taw ko fayte ngal ɗon gandal in andi so ƴeewi vidéo tan ma waw wadde gollal mum tiiɗo ɗum ko ɗon poɗɗen rende ko wiyete ko hannde internet e wonko jubbi hen eɗen mbawi hen artude ha hannde e diwani men yimɓe tan duttine jangguine e ɗum wonata noon nafoore ko wayni comme no Pinal TV Pinal TV hannde sa ƴeewi ko télé mo gandanɗa hoore ma aduna foof ina wawi ɗum jaggude hannde nene jaggue e aduna
hande nen jagge to e Amérique en jagge hande nder Afrique nokkuji kewɗi en jagge ha Arabie Saoudite e joni encore ma watti jaggede e diwnaji men yimɓe utilise ɓe canal foof holko nafat ko Pinal TV jogade émission ngaji baɗino émission ngaji mon ɗiɗo taw ina yewte hen ina holle yimɓeɓe hol tigi no poti gollirde les réseaux sociaux saabu réseaux sociaux wona nokku gandanɗa hoorema aɗa yenna hen neɗɗo wona nokku hoorema aɗa etto hen wona nokku aɗa waɗa hen politique wona nokku saabu hande seɗen kaala tan nafoore nde saabu en cuwato haalde holko woni hen hande caɗele ɗe et surtout ma caɗele ɗe holko ronto e nder nafoore nde sa waɗiri ɗum noon hande sa ƴeewi message uji kewɗi hay sen ƴeewi banggue diine sa ƴeewi hande neɗɗo finata tan haala ko annaki wimami leeli mi hoyɗi walla wimami leeli ko ɗum ɗo mbaɗe ɗum mbatte ɗum alors diine wona noon wiiri est ce que a faami donc foti yimɓe ko ganda ina weeɓi saabu haali ɗum ɗo e hande mbaɗata tan ko temdere daña lelɗa dow leesma tan ha ñaama ha kaara mbaya tan comme no ka sosoni tan walla ka jajaɓe ñaama ha haara lelo dow lees tan ina jogui téléphone anda ko waɗat tan wi fara woni wadde audio ji walla fara woni wadde vidéo ji ine nelda o anda an ko mbaɗata koye oɗo réseaux sociaux ganduɗa tan ka waɗi a yaltini a waɗi ɗum a sakti ɗum e yimɓe mais holmo jogor gañoyde holko jogor bonnoyde ɗum a anda so yeehi noon ha hankkadi a tini bonni tigui caɗele ɗe gaari gona wiide min kay mi andano cikkannomi ɗum noon woni gartam nen hen no feewi il faut tan hankkadi ko jaaɓen jangguinde leñol ngol hande sen joguima waaɓe mabɓe kamɓe ni en joguima émission ngaji ɗi ko wawde joddade sabu enen gandi fulɓe tiiɗani koye fulɓe so kollama lawol tan ndewata hen ha yooɗa kono so fulɓe aussi kollaka lawol go fof wonat ke darde lawol mum ɗum noon ko émission ngaji ɗiɗo baɗi ɗi ni min mi yettata ɗum no feewi ko andinde leñol ngol on kaɗaka réseaux sociaux ji on kaɗaka internet saabu son kaɗama ɗum o haali ɗum e fuɗɗode nde firti on uddime koye mon e leñol fof so uddime koye mum tan majjat kono noon oɗon foti ittude ɗum e fannoji gandanɗa hoorema jogorɗi wonande men gartam teddi faydi hamme Oumar Ly ɗum jaati woni ko noddi on ɗo onon ɗiɗo ɓe nde wonno alhamdoulillahi wonko lamɗo luɓori on e banggal ande kese goduɗe joni ɗe e banggal du hakkille mo tawete ɓiɓɓe leyɗe ɗe e leñi ɗi fuu ana mbawi naftorade ɗum ko yettere Allah yani dikko hande oɗo sanga mo gonɗen e muɗum o aɗa andi hono amen minen fuu jande diwri ɗum ni min mbiyata kono yimɓeɓe won kalanɗo kam wi jande diwrata neɗɗo tanke ana wuuri ana heddori tew ngeetu e banggal aduna goduɗo joni o sabu sa ƴeewi enen ni ley arnuji ɓettinoɗi ɗi so wiyama ni jaati ana waɗa hono moɗon onon jangguɓe ɓiɓɓe fulɓe jeeyaɓe e diwanuji mo pulaku tigi woni e muɗum ndenno tawe fulfulde muɗum ana laaɓira hono ni e hono mum ɗum joni ana hayno min seeɗa e hono laati jande ma nde to kañum e jande ma nde ga ɗemgal ngal du wala ɗo yeehi ɗum nene hono way jigande ko landiɗa joni ko vraiment weeli kam sanne a yii enen en keeɓi chance mawɗo sanne en janggi cuuɗi par ce que ɗum yo moƴƴere mawde sanne minen ko min kawri mo wakkati enen mo wakkati kawrɗen mum kañum e zamanu joni sukaɓe kawri joni ɗum walda enen nden a janggan école o a janggan Qur'an o ana fanɗi mo jiyata duuɓi ƴaɓɓino toɗi tawe jomum watta jandeji ɗiɗɗi foof ɗum ko yo moƴƴere mawde ana ɓeyda peeral yogaɓe janggan fa goɗɗo yo seeɗa e école o darna taw wonko jogui e jande Qur'ana nde ɗum na ɓeyda udditide hakkille a wi ɗo joni jande moɗon on miɗo min sa landi kam wiyan jande diwrata neɗɗo foti fu jande diwrata ɗum saabu ñande fu e neɗɗo janggowo fayi sa a jooɗike a gajudike neɗɗo dañ ko jangguɗa e muɗum donc ana holla tan kammari neɗɗo jooɗaki dow banc jangga e jande l'école wona wiide jomum janggayna jomum wala andal Allah no hokki pulaku welde hakkille ana hokki pulaku peeral kala ɗo pulaku naati foof ana yaawi famde fa ƴaɓɓito heddiɓe ɗum yo chance mawɗo mo joguiɗen en mbiyan tan pati jama o ƴeewa kammari ɓe jangga e jande tubakoɓe nde so ɓe mbiya ɓe natata eko woodi joni ko aduna ardu garɗe mum joni o yo ana wayi hono aduna o fof fini donc eɗen kaani enen du finde e aduna o nden noon ko wari joni andal kesal gargal joni ngal janggude ngal tiiɗa feyi hono no émission ngaji mon ɗi gorri joni ɗum nana hokka yimɓe hakkille wiide a nde hunde eɗen kaani jogorade nde soobe so wonɓe anda fa hande nafa ngaji réseaux sociaux ngaji ɗi jaati
jogaɓe fof ko natirta hen tan fa ƴeewa vidéo ngaji na du fa jewta tan whatsapp ayo ko nafata ko woni ko nafata ko ɗum jama hani fammine fa gasa nden no formation ngaji ana mbawi waɗede onon Pinal TV ɗo mbawi wadde formé yimɓe aywa yimɓe woɓɓe ɗo ana mbawi hedde hakkillaji goɗɗi hono ONG ngaji e mbawi findinde jama o guiɗam gorko ana ɗo baba daw jogui ONG eɓe pindina kamɓe du hono ɗe kulle e gueɗe muɗum eɓe mbawi kamɓe du ƴewde hono no pulako o worri joni ni so ɓen mottodiran yimɓe ɓe kollita ɗum ande ɗe ɗe kaani no ɗe kaani jogtirede ko tawite ana nafa leñol ngol voilà donc ɗum woni ko jimmi wiide hen no jande ka diwata fa hande tinnoɗe no pulako onon Pinal TV du tinne fa hande pindine fa hande sago Allah sago famminike fa sanne Allah e aali dikko ni jaati woni ko miila ni jaati woni ko yiɗa ɗum ɗo woni ko hani waɗede hamme Oumar Ly a faami ko o haali ko o holliti jande diwrata neɗɗo so tawama ana wuurina heddori tew ngeetu o holliti du eɗen kaani findinde sakiraɓe meɗen leñol meɗen e leyɗe meɗen ɗe fuu tawe ɗen kaani findinde ɗum camtuɗo goɗɗo fuu wallodira e goɗɗo yalla ɗuɗum yirwa ɗum yaaja ɗum nafa leyɗe ɗe e leñol ngol fuu hande won yiyanni joguiɗa hen eyyi a jarama no feewi ɗum kam puɗɗirtom tan ko to no fuɗɗiri ni jangde wawa diwde so wona taw ko neɗɗo kañum woni mawkidiɗo aɗa andi neɗɗo so mawkidima a wawa ɗum jangguinde jangde hande o waɗi hen cate kewɗe o haali hen cate kewɗe momi haala hen tan minni holto ko yeru tan kokketmi e batte jangde hande eɗen jogui guiɗo men goto gonɗo to e Amérique ene wiye Yaroba est ce que a faami waɗino ko wiyete genre pétition woni yimɓe yo ndentu won hunde keɓe kaɓantono woni holɗum ko so tawi par exemple nder air Sénégal pular ina haale hen aɗa andi ɗum ɗon ina yiiɗa gueɗe mbaɗe ni ina jiiɗa kono neɗɗo goto wawa haare il faut ko wona leñol kanko goto so geddi o wi o wonta jolde air Sénégal taw heddiɓe ɓe mbaɗata ɗum wona question par ce que ganda joni noon holno waɗi feere fof o waɗi o haalni o sari ɗum e dingre ɗe kono ren dingre ɗe fof mbiyata ko mbiɗa ko gonga ko mbiɗa ko ne yooɗi ko mbiɗa ko ne feewi kono mbawa ɗum ɗon kaɗon haala ɗin audioji mbawa yettade lamɗo Sénégal mbawa yettade lamɗo goɗɗo par ce que wiyete ko audioji ko gueɗe WhatsApp kono à la fin holko tawa woni e gasnirde nde ko yaade ene waɗi hande ko wiyete site uji internet mawɗi ko ɗum tan woni ligguey men kala siññinɗo si yi ha yettima ujunnaji yimɓe ciññini joguimo doole firtan kadi ina anda ɓeɗo fof ko jaɓɓe yo ɗum ɗo wooda ko hen noon o yeehi o waɗi inscrire o haali ɓata ko winda waɗa indi lamɗo mawɗo Sénégal ko yeru tan kokketum waɗa hen joni noon heddi holno yimɓe mbaɗata ha siññina pour siññina il faut ko jogɗa adresse ko wiyete adresse mail nder hen woni adresse mail aɗa andi hewɓe men ina jogui WhatsApp saɗa créé WhatsApp il faut ko jogɗa adresse mail en jaaɓi ɗum kono neɗɗo tagirat oɗon adresse tan ko ha wawa télécharge ude WhatsApp so télécharge tan natti hen jogade nafoore alors eyyi ala hen haajumum ala hen alors que adresse mail hande ko ɗum ala fof mo fotani jogade ɗum e nder aduna ko jiɗɗa wadde aduna foof ina udditanma dame joni noon holko saabi ɗum no wiya noon eɗen gandi enen fulɓe so noddi tan fulɓe jaaboto sonno ko hande garen den tan ɗo eɓe kewata kono noon pétition no waɗano nde woni ko to foɗɗo signé waɗano nde yiya hewɓe garani signinde kono en mbi ko mbaɗɗon ko kay minen gondi hen holko tawa keɓe ngala adresse uji mail walla ɓe ganda holne ɓe mbaɗirat ɗum ɗum waɗi vidéo ji mbaɗa kollira tigui holne mbaɗata heɓe créé adresse mail holne mbaɗata heɓe signine ɗum hande eɗen jaare e mbe sikki ujunnaji ɗiɗi neɗɗo signine ɓe déjà ngal ɗon gollal ɗum ɗo jeeyaka e jangde jeeyaka e Yero Pullo Ba oɗo ɓataki mo neldi hayi min ko ciññimi ko yettiki to machallah ko ciññimi min ko yettiki ha toon min nde o wino yimɓeɓe ciñña nde message o arno nde min dumi signi jonno no o wi waɗe ni tan gam mi yalla yettiki toon na yettaki toon mi anda saabi so a janggali a wawa fay o wi hono ujunaji yimɓe cofluno ɗen mais hinne mani ka ɗum ka fuu holli ana yiɗi mais waɗayno hanniri ni ko manque de andal ngal andi tigui donc kono ne yalla min do mi ɗiɗi landade minne ko an ko yettiki toon foti so tawi a waɗi indi ma a nanni hen adresse mail ma e a waɗi neldu tan firti ko yettima so tawi a waɗi ɗeɗo par ce que indi ma e adresse mail ma heddi noon waɗi gueɗe goɗɗe gonɗe nder hen firti hol ɗum est ce que sa signe ni a yiɗi yo indi ma yaltu walla wasa yaltude
ɗum ɗon fof aɗa andi aussi ma yimɓe kalne aɗa wawi signinde mais taw an a andatake ko holon kono kam a signini eyi jiɗɗo noon aussi inde mum yalta comme no min mi signini kono min mbimi ko yo indam yaltu saabu mbeɗa gonɗini ɗum ɗon est ce que faami donc ko mbaɗɗa ko so tawi tan a windini inde ma a waɗi hen adresse ma mail a wi neldu firti ko an yettima toon an a jeeyaɓe fulɓe yiɗɓe tigui tigui ko yo pular haala e nder air sénégal e so ɗon gandamal seeɗa ɗum ɗo fof noon ko pour sen wiiɗa woɗɗoyde tan yewtere men nde gonɗen tan ke hollude nafoore hande réseaux sociaux ji nafoore internet gonɗen e hollude sa yi ɗum ɗo joni sonno ko nden wonno ko ma téléphone kaari walla gaare ndente walla ummu sénégal murtene gara signina to e sénégal ina hamni kono hande internet eɗen mbawi hande ken mbiɗen ko tan safrude hen ñabbude men kewɗi lourde men kewɗe eɗen mbawi ɗum safrude e internet so tawi en jiiɗi en mbawi ɗum ittude e fanna gandanɗa hoore ma ko wonata ko gartam e leñol ngol e banggue internet alhamdoulillahi rabbil alamina sakiraɓe fa hande ƴeewoɓe Ayaawo Pinal TV émission meɗen biyeteɗo ñeeñal e hamme Oumar Ly teddi fayidi famminike fa sanne Abdoulaye Dikko Allah e aldi ko nani ko haali ko gueɗe kewɗe ɓemo haalani en e banggal ko mbawɗen sawrirde ñawuji meɗen sabi so wiyama ñawuji ene keewi wona kammari calɗi en nawa tan woni ñaw ana wawi tawede hakkille en nawa ana wawi tawede calɗi en nawa ana wawi tawede jaati gueɗe goɗɗe kasi ana toon ɗe kasindinɗa e mum ɗe a heɓani ɗum wonene ñaw donc e hakkille am a faami ko haali ko hande wonko joguiɗa ko ɓeyda hen fade meɗen wartude yewtere meɗen wonde ley ñeeñal bon onno sagi kam gorko hame li haaldini mbiɗa miila en paami ɗe kulle ɗe ande kese ɗe nafa majje ana heewi sanne fayi haala pétition momo haali joni o pour que fulfulde haalele air sénégal ɗum ɗo yo hunde lobbere sanne aywa wona yi so tawano internet o walano on pétition wawano wadde aywa wona yi nafa goto goɗɗum o hen du eɗen mbawi nawtorade internet o fayi banggal hono margol dabaji en hannden gueɗe kewɗe ana aduna o jama ana ñemba aɗa wawi tappude ley internet hannden ƴeewa hono dabaji mardete aɗa wawi tappude ley internet hannden ƴeewa hono ñawuji cawrete fuu ana windi hen hande ɗum ɗo fuu yo gueɗe gardaɗe fa nawtore ka sa anda no nawtorete fuu a wawata heɓde nafa muɗum nden no haali haala pétition mo haali haala adresse mail ɗum yo adresse noon wona pagaɗo fuu andi wona pagaɗo fuu wawi ɗum sana sa jangguɗo joni koɗum woni mail ne kasi mail o miɗen jiiɗi ɗum paccitede min paama ɗum jaati min anda ɗum jaati woni mail min anda ko ɗum woni mail ɗum saɗa yiiɗi neldude ɓataki Yaawo won hen Google won hen eɗum wayi hono no eɗum nandita seeɗa e WhatsApp o ka walda kanjum saɗa yiɗi a udditan compte sa udditi compte fuu indema winde so indema windama fuu anditode maɗa nde an tan jeeyi nde ka nden noon so neɗɗo an yiɗi neldudema ɓataki foof nden noon aɗa wawi tippade ley cuurel ma guel sama ley suudu maɗa donc aɗa wayi hono goto fuu suudu muɗum jogui joni min mbiɗa wawi udditide suudu tawi saɗa nelda kam ɓataki foof mi hokkete inde suudu ndu hono joni misala joni mbiɗa wawi winde Allah e Ali @ yaawo.fr ɗum won hono numéro ni hono numéro téléphone worri so min mi udditi ɗum fuu an do a udditan ko ma gaɗa hen inde nde jiɗɗa so mbiɗa yiiɗi neldudema ɓataki mi windan ɓataki o mi uddita suudu ndu min nelda yaade mi winda adresse maɗa o yahan fatuma hono no message neldirteni hono joni sa wi joni bindowo a noddowo neɗɗo numéro téléphone muɗum ɓamata wan gaɗa numéro téléphone muɗum tawi e ley téléphone maɗa o gatta numéro téléphone jomum so nodda so yahata muɗum wan an nandi wajibi hono anduɓe maɗa ɗo so tawi ley email maɗa o foof ɗon gatta inde adresse jomum o ley suudu maɗa ɗum gatta adresse jomum o so gaɗa envoyé so yahata jomum hono noon tan ɓame misala tan no poste ngaji ɗi no gorri ni par exemple joni poste joni saɗa neldanno ɓataki nden foof a windan lettre nde tan joppande mobile ɓamande na avion ɓamande waddande Bamako tawi Dakar nde iwi hannden ɗum fuu gotti lettre nde mbiyata aɗa waɗa e enveloppe fande waɗa balɗe na nde yetto fuu a jooɗoto tan lettre nde hoore mum tappande ley machine jerƴade yaade ley cuurelal nguel mi ɗon e ɗon aɗa ñoƴƴa miɗo heɓa ɗum woni adresse mail ka ɗum sa wona jangguɗo foof fa mbawa udditide ɗum na tiiɗi voilà jonno pétition mo wi o pétition ana wawno waɗede tawe pulako foof ana wawi heɓudemo jonka so numéro téléphone mo waɗirte na no waɗirte foof fa tawe feeɓe janggayi ana mbawi wadde pétition ɗum hunde lobbere sanne o initiative omo hani ɗowtede
sabi sa dawi ley leɗɗe a nana haalaji kewɗi ana kaale ley e ley avion ngaji sa nani fulfulde a seeyoto mi meeɗa nande fulfulde taf kako haali joni ko ɗum weeli kam sanne yo Allah tabintin ɗum. Amin amin. Merci. teddi faydi sakiraɓe ƴeewo Pinal TV nde wonnono ni wakkati yo wakkati noon sana jaafuɗon no sanne weltare waɗi faamu waɗi ko dartete e andal ko fuu heɓama e moɗon onon tawaɓe ɓe Allah arzinɗini jande so Allah hokki ɗum en faamu. eyyi seydi Jigande momi artu hen kono mbeɗa yiɗno tan aussi encore ɓeydude seeɗa tan haale émission saabu sa ƴeewi yimɓe toujours so yimɓe sen jewti en kaali ɗo tigui tigui nafoore internet kono en kaalani caɗele par ce que hande wonko mbaɗata il faut ko yimɓe pammine ko wona tan sa waɗi ɗum Jigande tan Jigande wima mi tikkanimama laamu ina wawi ettande ɗum kuugal so laamu ma ettinani ɗum kuugal ina waɗi laamu gonɗo dow wiyete ko cybercriminalité wiyete ko Interpol ina wawi arde d' abord téléphone ma mo cikkuɗa o aɗa woni to e nder wuuro ma aɗa waɗa ɗum eɓe mbawi arde heɓe tawma toon il faut ko mbawen haalde ɗum saabu tigui tigui yimɓe gande yo nden ko mbaɗata ko saabu téléphone foof jogui ko adresse goto bon mi yiɗa nadde technique o ko adresse makko goto jogui kanko goto jogui ɗum e nder aduna est ce que a faami kala to mbawɗa wonde e nder aduna kala ko mbawɗa neldude so tawi ko nelduɗa ko bonni walla renndini walla waɗi leydi kaɓi e ɗum ɗo nin aɗa wawi tawtede nokku mo gonɗa o yimɓe jagguma te sa ari jaltinɗa ko mbaɗanɗa koye téléphone ma foof est ce que a faami ɗum il faut que yimɓe gandum ɗum noon Mali ina jogui loi mum Mauritanie ina jogui loi mum Sénégal ina jogui loi mum e aduna o foof ina renti ina jogui loi mum e loi mum ko goto wiyete koko Interpol ko woni police aji dendude aduna o foof ɓe jogui ko doole wawde ettude avion e kala to goni arde yaade régloyde probléme so tawi ko ordinateur ma joguiɗa mbaɗɗa ngal ɗo gollal keɓeɗoto ko wadde ko holɗum ko adresse ma IP adresse IP way tan comme no mbiya neɗɗo ni neɗɗo fof jogui ko numéro goto carte d'identité on adresse IP d' abord eɓe ɓeddoto jaggude eɓe bloque eɓe binde écran ma o an a waɗi ngal ɗo gollal te wallahi eɓe mbiyatma mamin neldu policier ji leydi ma ara toone ma e ina waɗi amande goto woni hunde haalis ko joɓata ɗum waɗi yimɓeɓe yo ndenta no feewi wona a wone suudu ma a wone nder wuuro aɗa woɗɗini capital cikka maro ko mbaɗata ko ka deniɗo ka cuuɗiɗo kala kara waɗa sa tan an aɗa andi ina weeɓe ma hande yewtidde ɓi gonɗe caggal leydi ina weeɓe ma andu ko noon weeɓire ɓeɗon et aussi arde tawdom e nokku ma o ɗum noon ɗum ɗon aussi ko caɗele mo yimɓe poti haalnede saabu eɗen mbi leñol so tawi en jangguinani ɗum en dentinani ɗum tan ma gone yewtude walla ma gone wadde hunde cikka maro ko mbaɗata ko mbawa arnede mbawa waɗede e bonnan koye men ɗum ɗon batten hen hakkille no feewi kala kara waɗa hen waɗɗum e dow fannu moƴƴo so tawi wona dow fannu moƴƴo e ko tawi ina bonnan leydi mo gonɗa ndi tan koko artinatma caɗele te ma yah hen ma soke hen kaso mi sikkide ko noon mbiyeten ɗum prison ma soke hen prison kede wona sokede tan ma yoɓ kede haalis a yoɓat haalis cokeɗa prison e ngal ɗon gollirgal so tawi ko ordinateur o wonno walla tawi ko téléphone o on ko watte ko confisqué ko goɗɗo kay cottoyta oɗon kay kañum e ɗum ɗon foof aussi e jaggete famminike fa sanne sakiraɓe ƴeewo e Pinal TV hamme Oumar Ly ndeɗo toɓɓere en tilaki e mayo wajiɓe e gartan e monsieur Dicko kañum du holla hen hakkille mum e banggal famminde yimɓeɓe gueɗe ɗe kana waɗede e banggal internet ngaji e ko nandi e muɗum so mbawi wiide téléphone ji e ko nandi e muɗum foof saabi ko heewi ana tawre téléphone ana wawi sodde crédit ana wawi wadde forfait ana wawi wadde connecté kono ɗum fuu ɗum wawi yaade dow mere metta tawe wala ko ɗum nafi ndeno ɗum yimɓe ana kani famminede ɗum ɗo du yo tiiɗallaji mawɗi surtout yimɓe meɗen ɓe andana téléphone ji ɓe ganna faami ko haali ko Jigande miɗo miila hamme Ly haali ko heewi e dow ko lanɗa ko no wirini noon tan worri puɗɗoɗan haala mi wi hande aduna o laati ki gendi wotiri dow technologie o mi heewi caɓe fa heewi miɗa yinno jaati wartude ko heewi mais joni ka kabaru réseaux sociaux internet ngaji ɗi kalten nafa muɗum kañum e hoɗum ɗum jogui comme torra tiiɗalla e banggal gollirde ɗum joni mi e hakkillam hunde kala ko natta e muɗum fo daara andu ɗum taf par ce que internet o c'est vrai omo jogui nafa kamo jogui torradude sa naati e makko anda mo wonno aɗa jogoromo foof ana joganima caɗele sanne saabi emo jogui sariyaji hami haali haala majji nane aɗa wawi wadde hunde
ɗo gonɗa aduna fof ɓe mbawi yiidema keɓa andude kala ko tippiɗa le internet o fof an ka iwi jungo ma fay so tosuɗa téléphone ma o ɗum wittide ɗum yeehi wonɗo to ɗum yiiye to a anda so tawi ɗum eɗum wadda e maɗa torra kala ɗo gonɗa ɓe mbawi tawdema nden noon kala ko gatten ley majjum fu daren famde tafon daren andude ko ɗum waddira fa nawtorɗen ka sa a nawtorki ɗum goɗɗum ana jogui tiiɗalla ana joganima tiiɗalla aywa ana wayi hono du kala ko natta e mum fu dara andude donc eɗen darda jama o ɓe tinno ɓe daara ɓe anda réseaux sociaux ngaji ɗi nanno ɓe paama ko ɗum woni tafon ɓe anda nafa majjum kala ko ɗum nafata koɓe nawtoro kala ko torra ko woni e majjum fu ɓe goɗɗo donc sago Allah sago ma ɗum hibbintinde hono nomo haaldini no hami haaldini donc sariyaji majjum ana toon ka sa anda fof aɗa wawi wadde tawi a anda non so mbawi Pinal TV wawi famminde jama waɗi sensibilisé jama tabital pulaku en baale balloje pulaku fof so mbawi darima kolliti jama o nafa ɗe kulle ɗum fuu yo hunde nafoore sanne famminiki fa sanne sakiraɓe ƴeewoɓe Pinal TV Abdoulaye Dikko min beltima sanne sanne e hamme Oumar Ly ɗum ɗo jaati wonno ko jande nafata jande woni holludema ko a woowa yiide e nabdema ko calɗima ɗo jottaki e andindema du ko a hawrali e mun ɗum ɗo fuu ko jande hokkata neɗɗo so Allah ɓeydi hen a jangi a faami ko heewi ana wawi fawde hakkille muɗum e jikke muɗum dow Allah dow maɗa yo Allah moƴƴinan en Allah hebbin hono moɗon e leñi meɗen ɗi saka leñol meɗen pulaku ngol e leyɗe meɗen ɗe foof e noon jaati Dikko aɗa andini banggal hande hono ɓi pullo barowo enen no mbaraten ni tawaɗo ana jangi jandeje moɗon onon janguɗon ɗe fa tawe ɗengal muɗum fulfulde ana laaɓiri hono ni ana tiiɗi sanne sanne mi landinoke hoɗum saabi ɗum jon noon nde ɗo toɓɓere eɗen mbawi wartoyde e muɗum caggal joni e gaɗan jonde mayre tawe kayre tan jonde banggal ɗemgal ngal no kanɗen jogitorade ɗum fa miraɓe men e ɓiɓɓe meɗen waroɓe caggal fof keɓa mbawa naftorade joni Dikko mi hokkete donkore de mbaynodira e jama ƴeewoɓe Ayaawo Pinal TV ɓe so Allah jaaɓi donka garten e koɗo meɗen jaati mi salmini tafon kanankoɓe Pinal TV mi jowti technicien men ɓe sabi sa nani golle fuu wonɓe caggal to no kala tawaɓe ɗo e nemo fuu calminama kañum e giɗiraɓam sekiraɓam warduɓe ɗo e nemo émission warde ƴewde ɓe fuu mi jowtiɓe mi salmini kala kettintoɗo e ƴeewowo Pinal TV e ley aduna Allah o foof mi salmini pulako foof mi wi ɗum tan pulako tinnoɗen pinen aduna o foof fini mbiɗa andi du pulako finance Allah jaaɓi saabi alhamdulillah eɗen jogui jon en ande eɗen jogui jon en jawde eɗen jogui du modibaɓe eɗen jogui yimɓe ferɓe sanne nenne immoɗenne pindene aduna o ko wari joni ko ɗum woni nouvelle technologie o tinnoɗenne enen du darɗe daren famde ɗum tafo nawtorɗen ɗum ko nafata pulako yo Allah wam pulako yaara yeeso mi salmini on fof mi barkini on jam salminimama Dikko min beltima sanne yo Allah wallu en e gartanɓe sakiki meɗen ɗoni kanko koɗo meɗen mo teddinirɗen hande oɗo émission biyeteɗo ñeeñal dow Pinal TV ɓernde leydi meɗen Mali saka wuuro mawgo wiyetego Bamako ɗo woni mémoral Modibo Keita ɗo woni ɗo gaɗɗen émission o hande an ɗo ɗa wawi waynodirde e yimɓe ɓe tawaɗo ana fewtodiri e meɗen oɗo saga foof miɗen darduma du awon eyi Allah jarama no fewi e mo salminɓe foof donc mi fawti dow calminale e dow mabɓe mbasen reftade tan ko haali ko ɗum noon ko wonɓe yeese wonɓe caggal en calmini bismiɓe men hande e oɗo nokku no fewi en calmini ɗum ew en calmini aussi encore e ardiɓe Pinal TV joguiɓe yiyande gandanɗa hoorema yiyande leñol ko waɗande leñol télé taw ko télé ɗe ko leñol fof waɗana ɗum yo leñol ar hen fof waɗa hen donc ɓen aussi calminama kañumen fof e kuuɓal e yiɗɓe Pinal TV aussi kañumen fof calminama e yimɓe yeeɓoɓe émission ma heftinɓon ɓe in jagganma junggo émission ma aussi kañumen fof calminama e ɗum noon mbeɗa wima tan a jarama Allah jarama e oɗo invitation e mbeɗa welti no fewi aussi joddade plateau e oɗo guiɗo e musidɗo momi andana kono hande gandidiral addi hakkude amen ɗum noon mi salminimomo calminali teddude
e mbiɗa wimo noon jarama. teddi faydi sakiraɓe ƴeewoɓe Pinal TV kala ɗo mbawɗon tawede goto fo jowtirama teddengal inde muɗum e yettode muɗum. hande alhamdoulillahi rabbil alamina en garino wadde émission meɗen biyeteɗo ñeeñal ana ñeɗa golle muɗum ley hakkille e hakkillantagal mémoral Modibo Keita Bamako. eɗen tawdano e sakiraɓe meɗen Allah e ali dikko jeeyaɗo wuuro Guiya e makko kanko hamme Umaru Ly mo leydi meɗen Mauritanie. sakiraɓe oɗo kabaru wonnomo gonnoɗen ɗo hande ndenno ɗum woni ko Allah arjinqini en. so Allah jaaɓi yo lamɗo hollu en jeɗɗide warore eɗen nodda hono makko e hono muɗum inchallah wakkati goɗɗo. ay pulam jonnam yiɗi yiide kayru Allah sifa bari ay pulam mindam yiɗi